Naam. Wadkur, jaŋto, abdana, maccuɗo amen, Ayyuba, o gorko. Naam. Id nada rabbahu, tuma nde o noddi joom makko. Naam. O wi, anni, no min dey, massaniya sheyɗaanu. Naam. Seyɗaane memni kam, binusbin, lor. Naam. Wa adabin, e lepte. Naam. En janngiino qissa o. Naam. Ha? Seyɗaane en annda fof ko Allah. Naam. Kono noon o añi ko sabu nehanaade Allah. Naam. O wi ko seyɗaane. Naam. Omo anndi kam ko Allah. Naam. Allah wi mo, naam, haada a wullitiima. Naam. Urkud fi, naam, bi rijlika, koyngal ma ngal fii, naam, ɗo ngonɗaa ɗo leliɗaa ɗo, naam, fii ɗon koyngal ma. Naam. O dillini koyngal ngal, fa naba'at aynu ma'in. Naam. Sewnde ndiyam ɓuli ɗoon. Naam. Fa qiila, Allah wi mo, naam, haada mughtasalun. Naam. Ɗum ɗo ko ndiyam ɗam ene loote. Naam. Baaridun, ɗam ngannduɗaa ko ɓuuɓɗam. Naam. Wa sharabun, e ndiyam ɗam ene yare. Naam. O looti heen, naam, o yari heen. Naam. Nde o yari, naam, kala rafi gonnooɗo nder reedu selli. Naam. Nde o looti rafi gonnooɗo dow fof selli. Naam. Allah wi, wa wahabna lahu. Naam. Min ndokkiti mo. Naam. Ahlahu, yimɓe galle makko, mislahum. Naam. E yeru mumen, ma'ahu, wonde e mumen. Naam. Allah wuurtini ɓiɓɓe ɓe. Naam. Eywa, waɗi hokki mo kadi hono ɓeen kadi. Naam. Rahmatan, Allah wi ɗum ko ni'ma. Naam. Minna, ummoraade amen. Naam. Wa zikra, ko wa'adu. Naam. Li ulil albaabi, wonande joomiraaɓe haqqillaaji. Naam. Allah wi mo, wa khudh, nanngu. Naam. Bi yadika, e junngo ma he, dighsan. Naam. Ko wiyetee samɓoret. Naam. Aɗa anndi samɓoret dey? Bahel huɗo. Naam. Bahel huɗo wiyetee samɓoret. Naam. O jaggu ɗum nde wonnoo ko kanko Suleymaana. Naam. O woondiriino Allah. Naam. Ma o fii debbo o ɓoggi 100, looci 100. Naam. Eyi, nde debbo o taw o yehiino leeli artude. Naam. O wondi kanko Annabi Ayyuba. Naam. Ma o fii debbo o looci 100. Naam. Allah wi mo jooni hoto, naam, hoto yan woondoore. Naam. Hoto fii mo 100. Naam. Lim kuɗi 100 haa timma. Naam. Piyaa mo laawol gootol. Naam. Gasi. Allah wi, wa khudh bi yadika. Naam. Nanngu e junngo ma he dighsan. Naam. Ko wiyetee samɓoret. Naam. Jagga. Fadrib bihi. Naam. Fii mo samɓoret o. Naam. Fii ɗum debbo ma o. Naam. Wala tahnas, hoto yan. Naam. O jaggi ɗum, o fii debbo o. Naam. Allah wi, inna, no minen. Naam. Wajadnahu, min tawi mo kanko Annabi Ayyuba. Naam. Sabiran, ko muñ. Naam. Ni'mal abdu, taare maccuɗo amen Ayyuba. Naam. Innahu Ayyuba. Naam. Awwabun. Naam. Ko keewɗo rutti ruttinde. Naam. Feewde Allah tabaraka wa ta'ala. Naam. Wadhkur, jaŋto, ibadana. Naam. Haal jiyaaɓe amen kadi. Naam. Hol ɓeen? Ibrahima. Naam. E Ishaaqa e Yaquba. Naam. Ɓee ɗoo ne ulil aydi. Naam. Ko joomiraaɓe doole. Naam. Ko joomiraaɓe semmbeeji. Naam. To bannge dewal Allah. Naam. Wal absaari. Naam. Ko joomiraaɓe haqqillaaji. Naam. To bannge diine. Naam. Inna, no minen. Naam. Akhlasnahum. Naam. Ɓee ɗoo min laɓɓinii ɗumen. Naam. Bi khalisati. Naam. Sabu laaɓgol. Naam. Zikra daari. Naam. Miccagol galle laakhara. Naam. Wa innahum. Naam. Ene woodani ɓee ɗoo. Naam. Indana, ga amen. Naam. Laminal mustafay. Naam. Ay ɓee ɗoo koy ɓurɓe suɓeede. Naam. Al anani de. Naam. Koy suɓaaɓe al akhyaari. Naam. Ɓurɓe suɓeede, suɓaaɓe ɓurɓe suɓeede koy ɓee ɗoo ko heen njeya. Naam. Suɓaaɓe no ngoodi. Naam. Kono kadi ene jogii kadi ko ɓuri suɓeede. Naam. Ɓee ɗoo koy ɓurɓe suɓeede ɓe njeya. Naam. Wadhkur, jaŋ. Naam. Ismaila, gorko wiyeteeno. Naam. Wal Yasa'a, e gorko ne wiyee ni. Naam. Wa Zal Kifli, e gorko ne wiyee ni. Naam. Won wiiɓe on ko annabi. Naam. Won wiiɓe alaa, o wonaa annabi. Naam. Kono o nehiino annabaaɓe 100. Naam. O danndi ɗumen e wareede. Naam. Tawa ene ndogi ngare makko, naam, o wonde mumen. Naam. Wa kullun, ɓee ɗoo pop, naam, minal akhyaari, koy suɓaaɓe njeya. Naam. Allah wi, haza, naam, zikrun, ɗum ko jaŋtowol moƴƴol. Naam. Wa inna lil muttaqin. Naam. Ene woodani hulɓe Allah, naam, ɓe ngannduɗaa mooftiiɓe ɓe. Naam. La husna ma'abin, ko ɓuri moƴƴude e ruttorde to laakhara. Naam. Hol nden ruttorde? Jannati adnin, naam, galle mo ngannduɗaa ko ñiiɓ, naam, mufattahatan, naam, ene udditana lahum, wonande ɓe al abwaabu, damuɗe. Naam. So ɓe ngarii, muttaki'ina fiha, naam, ke ɓe tuggotooɓe toon, naam, alal araa'iki, e ndaɗɗeteeje. Naam. Yad'una fiha, naam, eɓe nodda toon bi faakihatin, muuyanteeje, kathiratin, keewɗe, naam, wa sharabin, e njaremeeje. Naam. Allah wi, wa indahum, naam, ene to maɓɓe to qasiratu, naam, ɓe ngannduɗaa ko dummbaaɓe a ɗarfi ndar, naam, ɓe ngannduɗaa njiyata, naam, so wonaa worɓe mumen, naam, alaa joɗɗo ɗumen e aduna, so wonaa worɓe mumen, ko ɓeen mbiyetee qasiratu ɗarfi, ɓeen mboni huurul iini en. Nganndaa hay gooto, hay gooto anndaa so wonaa joom galle mum. A waawaa yiide gorko abada, haa yoon ma ɓuran ma gorko ma. Kamɓe ko noon ɓe mbaano. Wa indahum, ene ɗo maɓɓe to, so ɓe naati aljanna. Ene toon rewɓe, ɓe ngannduɗaa qasiratu dummbaaɓe a ɗarfi ndaarɗe. Atarabun, ɓe ngannduɗaa ko giƴiraaɓe, duuɓi 33. Haza ko haala ko, Allah wi ma tu'aduna ko ko fodano ɗon, onon julɓe ɓe li yawmil hisabi, ñalawma hasbore. Inna haza ay ɗum ɗo, la rizquna ko arsike amen. Ma lahu alana ɗum min nafadina gasgol. Arsike mo gasata ko aljanna. Aha. Yo Allah naw en toon. Haza ko haala ko ɗo, ɗum ɗo ko julɓe njeyi de. O ɗo sifa ko ni sifa ɓe julɓe ko ni njeyiri. Ay wa inna liddaghina. Ene woodani heefereɓe ɓe Allah bonni fiyako mumen ɓe. Ɓe ne woodani la sharru ma'abin ko ɓuri bonde ruttorde. Holnde ruttorde? Jahannamu jeyngol wiyete noon. Yaslawnaha ɓe naata e jahannama. Fa bi'sa mbos. Tawde almihadu daɗɗeteeɗi tawde ko jahannama. Haza ɗe ɗo lepte. Falyazuquhu. Yeɓe meeɗ ɗum. Hol ɗum hamimun ndiyam ngulɗam. Jaw, jaw. Wa ghassaqun. E mbordi ciwotoondi e ɓerɗe heefereɓe. Wa akharu e façonŋaaji. E goɗɗum gonno min shaklihi e sifa ndiyam ngulɗam ɗam. E sifa ndiyam ngulɗam mbaɗɗam mbordi ɗam. Ko mbordi, mbordi e ƴiiƴiire, newee to caangol ne wiyee hamim, wulnee toon haa wula jaw, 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 ɓe njarnee ɗum kamɓe heefere. Allah wi wa akharu, e lepte mi goɗɗe, min shaklihi way kono mbaadi ɗam ɗee ɗo lepte ni, azwajun ko façonŋaaji luutondirɗi, hay gooto anndaa façonŋaaji bonɗi, poɗɗi noon haawnaade. Haza Allah wi ɗum ɗo, fawjun. A nanii dey, so ɓe naati jeyngol ngol haa ɓe naati, woodi arɓe maɓɓe kamɓe mawɓe ɓe. Allah wiya ɓe wedditoo toon heefereɓe woɗɓe. Allah wiya haza ɗum ɗo ne kadi fawjun ko dental, muqtahimun naatowal ma'akum wondude e mooɗon, ko rewnooɓe e mooɗon ɓe de. Fa yaqulul matbu'una. Ɓe ngannduɗaa ko rewanooɓe adiiɓe ɓe. So tawii rewnooɓe ɓe ngari, Mayram. Ko dental muqtahimun ngal ene naata ma'akum wondude e mon e jeyngol. So ɓe naati toon fa yaqulul matbu'una. Rewanooɓe ɓe mbiya, "He, onon noon ngari?" La marhaban bihim. Ɓe de kam yaajeende alana ɗumen tawde ko naatooɓe jeyngol. Innahum salun naari. On kamɓe ne ke ɓe naatooɓe jeyngol. Ɓe on mbooram. Qaalu rewooɓe ɓe mbiya, "Bal ɗaccu kay antum no onon. Onon ne kay la marhaban bikum. Onon ne kay yaajeende alana on. Sabu antum qaddamtumuhu. Onon ngardinno ɗum. Keefeeru ngu onon ngardinno ɗum lana wonande min. Fa bi'sa mbos alqararu ñiiɓirde. Minen e mon fof ko jeyngol." Qaalu kamɓe heefereɓe ɓe. Ɓe ngonay wiide rabbana joomi amen. Man qaddama lana kala gardinanɗo min haza ɗe ɗo nguɗo keefeeru. Fuɗɗanɗo min oɗo bone. Fa zidhu ɓeydan mo azaban lefte di'ifan cawanɗe. Finnaari e jeyngol. Wa qaalu makkanaaɓe heefereɓe so ɓe naati jeyngol. Ɓe ngona wiide malana. Enen kam ko heɓi en. La nara. En njiyaani ɗo rijalan worɓe. Kunna ɓe laatino ɗen. Na'udduhum eɗen limtanno ɗumen to aduna. Eɗen mbiyanno ɗumen minal asrari koye jaasɓe njeeyano. Worɓe ɓe mbiyanno ɗen ko jaasɓe Bilali en, Suhaybu en, Salman en, Khabab en. Ɓee ɗo dey en njiyaani ɗumen ga. Hi en ngari jeyngol en njiyaani ɓe, mataw wona ga ɓe ngoni. E mbiya ngona wi haalde ɗum. Kamɓe naatɓe jeyngol ɓe. Makkanaaɓe so naati jeyngol, ngona wiide noon. Ɓe mbiya malana enen ne ko heɓi en. La nara en njiyaani rijalan worɓe. Kunna ɓe laatino ɗen. Na'udduhum eɗen limtanno ɗumen. To aduna minal asrari koye jaasɓe. Attakhadnahum min jogitimama ɓe. Sukhriyan ko ɓe jalkitorgal. E min jalkitannooɓe. Eyyi, minen de min njiyaani ɓe. Am ɗaccuni ma taw zaghat ooni. Anhum ga maɓɓe al absaru gite en njiyaani ɓe. Woni ɓe mbiɗen ɓe. Inna zalika. Allah wi ɗum ɗo la haqqun. Koko waɗɗi jangol mum. Ay ɗum ɗo. Takhasumu woni beññondiral. Ahlin naari naatɓe jeyngol ko ni. Ɗum ɗo woni beñal. Qul wi an Muhammad. Sa haalde maɓɓe ɓe ka calima. Wiɓe innama ana munzirun. Min ko mi kulɓinoowo, kulɓiniroowo jeyngol. Ngannde wa ma min ilahin. Alaa deweteeɗo illa Allahu. So wonaa Allah alwahidu gooto. Alqahharu poolɗo tago mum. Rabbu samawati jeyɗo asamaan. Wal ardi jeyɗo leydi. Wa ma baynahuma e ko woni hakkunde asamaan e leydi. Jeyɗo asamaan o, jeyɗo leydi o, o al azizu o woni poolɗo e alhaali mum. Al ghaffaru jaafatooɗo jiyaaɓe mum. Qul wiɓe, huwa ko kaalantumi on ko, naba'un ko khabar azimun mawɗo dey, mi caakinaaki dey. Kono noon antum onon, anhu ko kaalanmi ko mu'riduna oɗon ɗuurni on ngoƴaaka. Aha, on wona haaju mon. Ko ji'tukum fihi bima la ya'lamu illa mi addani on heen. Mi addani on e Qur'aana ko ngannduɗaa bima la yu'lamu illa bi wahyin. Waawata anndaade so wonaa ko wahyu tan. Aha. Ma kana li, alanaa kam min ilmin ganndal, bil mala'il a'la, e batu toowngu maleykaaji, id yahtasimuuna, tuma nde ɓe mbeññondirta e alhaali Aadama, nde Allah wiyata, "Inni ja'ilun fil ardi khalifatan." Mboɗo jogori waɗde leydi he mo ene lomtoomi. Mi tawanoo ko ɗum. Nelaaɗo Allah wi mi haalani on, kono oɗon nganndi kam mi tawanoo ko ɗum. In yuha ilayya, wahayaaka e am illa annama ana, so wonaa miin noon nazirun ko mi jeertinoowo mubinun peññinɗo jeertingol. Jangto id qala rabbuka, tuma nde a joome wiyani lil malaikati, o wiyani maleykaaji ɗi, inni no min khaliqun basharan, ko mi jogorɗo tagde ɓanndiyanke, min ɗinin e loopal. Fa ida sawwaytuhu, so mi timminii mo, wa nafakhtu, mi dogni fihi e makko min ruuhi, ruuham tedduɗo o, mi weddiima e makko, o woni neɗɗo, o dariima. Faqa'u lahu, pukkone ɗe mo, sajidiina, oɗon cujji, cujjane ɗe mo, cujjane mo. Wiyaama adii sujjande mo ko kanko Jibriilu. Wiyaama baaba Aadama adii sujjande ɗum ko Jibriilu. Mikaa'ilu rewi heen, Israafiilu rewi heen, Azraa'iilu rewi heen, maleykaaji ɓallinaaɗi Allah ndewi heen. Wiyaama ñalawma mo ɓe cujji o ko ñalawma aljuma, tuggude beetewe haa takkusaan eɓe cujji ɓe ngummaaki. Won konngol wi alaa ko duuɓi 100 eɓe cujji ɓe ngummaaki. Won konngol wi alaa ko duuɓi 500 eɓe cujji ɓe ngummaaki. Alaa kullin kam waawi sujjude ko maleyka, tawde ñaamataa, yarataa, yahataa, taarat, on kam tampataa. Ko on waawi sujjude baaba. Aan aɗa heyɗa, aɗa ɗomɗa, aɗa banka, aɗa naamnde dépense, sujjude ma juutta no feewi. Sa sujji te tan a ummoto. Fa sajadal malaikatu, maleykaaji ɗi cujji, kulluhum, kamɓe pop, ajma'una, denndaangal ko ta'kid, e illa Iblis, so wonaa ngal ɗo Iblis, o ɗo wonno ko hakkunde maleykaaji. Iblis noon istakbara, mawnikini, wa kana, o laatinooma e ganndal Allah, minal kafirina, ko yeddooɓe o jeyano. E ganndal Allah, Allah ne anndi ko keefeero o won, ko keefeero, kono nden sahaa maleykaaji nganndaano ɗum. Qaala, Allah wi, ya Iblis, e hey ma Iblisa, aan kam, ma mana'aka, ko haɗ ma, an tasjuda, nde cujjata, lima khalaqtu, ko tagirmi, biyadayya, e juuɗam, keetumi e tagde ɗum. Fa inna kullu makhluqin, walla fa inna kulla makhluqin tawalla Allahu khalqahu. Ay, Allah wiiraani ni kay wonde ko heddi ko wonaa kanko tagi. Kala ko tagaa kay ko kanko tagi ɗum. Ɗum kay ko teddinde baaba Aadama tan Allah wiiri noon. Astakbarta, a mawnikini sujjande mo nde. Am kunta minal aalina, walla njeeɗa koye mawnikini. Sabu ko aan ɓuri mo. Qaala Iblisa jaabi Allah. Iblisa wi mo, ana khayrun minhu. O ɗo mo mbiɗa yo mi sujjan o, min ɓuri mo. Sabu khalaqtani min narin, min tagɗami koye jeyngol, wa khalaqtahu min tinin, tagɗa mo kanko koye ɓakkere. Qaala, Allah wi mo, fakhruj minha, yaltu e aljanna o walla e asamanuji he, fa innaka, na aan, rajimun, ka diddaɗo ɗo ngonɗa pop. Wa inna alayka, ngannda aan Iblisa, ene ma la'nati kuddam, ila yawmi dini, haa ñalawma njoɓdi. Mboɗo hunma haa ñalawma darnga. Ngannda aan Iblisa ka kuɗa. Mi huɗima hankadi. Aha. Wiyaama Ibliisa kana yaftakhiru bi khalqihi. Omo wasartono bi khilqatihi, e tago makko. Omo wasartono no tagiraa ni. Ay, o wiya ko jonnooɗo, ko ni mbaami, ko ni mbaami. Fa ghayyara Allahu khilqatahu. Allah wayliti mbaadi makko kanko Ibliisa. Faswadda ba'da ma kana abyada. Kanko Iblis ko daneejo tal o wonno. O ɓawliti, o wi konu rum, ha o wayno ɓaleere barme. Wa qabbaha ba'da ma kana hasanan. O soofi caggal nde o yooɗi. Wa azlama ma ba'da ma kana nuraniyan. Kanko Iblis ko annoore o wonno. O niɓɓiɗi ha o wayno futuro ndungu. Wa ruwiya anna Iblisa. Wiyaama Iblisa kana ra'isan ala 12000 malakin. Wiyaama Iblisa ko mawɗo maleykaaji 12000 maleyka. Kanko wonno colonel mumen. Kanko wonno général. Kanko dawnannooɓe. Aha. Nde bone are makko noon, ɗum iwata makko. Wa kana lahu janahani. Kanko Iblisa noon omo jogii bibje ɗiɗi. Bibje ɗe min zumurridi akhdar. Ko kaŋŋe bulaajo. Noon bibje makko mbano ko kaŋŋe wonno e makko kanko Iblisa. Falamma ɗurida, nde o ridda to hadara Allah, ghuyyirat suratuhu, mbaadi makko waylita. Wa ja'ala Allahu ma'kusan, Allah waɗi mo bencaaɗo, ala misalil khanaziri, no bamɗi girji mbayni, noon Iblis way. Wa wajhuhu, jeesel makko, kal qirdati, way kono jeesel waandu. Jeesel Iblisa e jeesel waandu ko net, haydara sertani. Wa huwa shaykhun a'warun. Iblis ko neejo ɗokko. Ko ɗokko kanko Iblisa. Wa fi lihiyatihi, e newaare makko, sab'u sa'aratin. Leeɓon jeeɗiɗon, leeɓi jeeɗiɗi ngone bahel he. Bahel makko ko leeɓi jeeɗiɗi. Leeɓi ɗi mbay kono leeɓi puccu ni. Wa aynahu, giton kon, mas'uqatani, ko ceekaaɗi, fi ɗuuli wajhihi. Jiite ɗe ceekira ko njuuteeki yeeso makko. Wona no gite aada yaari ni. Wa anyabuhu kharijatun. Ñiiƴe makko ceelseelɗe ɗe ko jaltuɗe. Ka anyabil khanaziri, no ñiiƴe bamɗi girji ne mbayi ni. Noon ñiiƴe Iblisa mbayi. Wa ra'suhu, koyel ngel, ka ra'sil ba'iri, way kono hoore ngelooba. Wa sadruhu, mbeccon kon, ka sanamil jamali, way kono ƴuugeere ngelooba. Al kabiri, mawba. Wa safatahu, toni makko, ka safatayi sawri, way kono xarahu, gudde kine ɗe, maftuhata, ayno allaadu kombitoowo wayni, noon gudde kine Iblisa mbayi. Yo Allah dandu enen ndi taggoy. Ndi de ko coofdi kam. O yooɗino dey kono o soofi. Nde wonno o yejjiɗo jooni ɗo ngo on sofna taw. A faami ɗon? Allah wi, wa inna alayka, ene ma an Iblisa, la'anatiya kuddam, ila yawmi ddini, ha ñalawma njoɓdi. Qala Iblisa wi, rabbi joomam, fa anzirni, muñanam, ila yawmi yub'athuna, ha ñalawma mo yimɓe ɓe ummitina. Mi wasa mayde ha nden mbeɗe mboɗa daña fedde. Qala Allah wi mo juuti ha ɓurti, kono fa innaka no an minal munzarina. Koye muñanaaɓe njeeɗa a maayata, ila yawmil waqtil ma'lumi, ha ñalawma waktu ganda, ha naftu ula. Aha, mbele aɗa daña fedde. Aha, mbele aɗa daña fedde. Qala Iblisa wi, fa bi izzatika, mi wondiri teddungal ma an Allah, la ughwiyannahum ajma'ina. Yimɓe ma ɓe, tagoore ma nde, kamɓe pop, mami bewnuɓe illa ibadaka, so wona jiyaaɓe ma, minhum, e maɓɓe, almukhlasina, laɓɓinaaɓe. Ɓen kam ala ko mbawmi mumen. Ko mami dañ fedde kay. Aha. Min gor kay mi natta jeyngol. Mi yaadata e woɗɓe kay. Alay sago. Iblis nana rewe men. Eywa, aduna nana rewe men. Rewɓe nana ndewe men. Ey, enen kay en mborama, en dañi bone. En dañi bone tan. Qala Iblis wi, fal haqqu, walla Allah wi, fal haqqu, wal haqqa. Qala fal haqqa, wal haqqa de. Kewɗen wiide wal. Ey, kono wi ko fal haqqu wal haqqa. Aqulul haqqa. Aqulul haqqa. Mboɗa haala goonga. Sa wela mbiya fal haqqu ko woni goonga. Mami haala ne? Mboɗa haala, aqulul haqqa. Mboɗa haala goonga. Heɗo mi haala. Ko woni goonga? Heɗo mi haalan ma goonga. Fi nasbihima, sa wela mbiya fal haqqa wal haqqa. Wa raf'ul awwal wa nasbu thani. Mbiya fal haqqu wal haqqa. Fa nasbuhu bil fi'li ba'dahu. Ay oɗo, aqulul haqqa. Ɗum addani o. Ɗum woni nasbuhu bil fi'li ba'dahu. Wa nasbu wiyaama ko kanji oɗo fi'lu. Wa qila ala alal masdari. Ahaqqul haqqa. Ayyo. Wa qila ala naz'i harfil qasami. Ko wal haqqa. Bi ma'ana wal haqqi, mi wondiri Allah. Aqulul haqq. Mboɗo haala, mami haalane ko. Woni ɗum la amla anna mami hebbin minka e geñgol ma, wa mimman tabi'aka e kala dewɗo e ma, minhum e yimɓe ɓe ajma'ina dendagal. Qul wiɓe ma as'alukum alayhi, mi ñaagaaki on e ko kaalanmi ko, aywa min ajrin njobdi, wa ma ana wonani min, minal mutakallifina, ko ɓe ngannduɗaa ko defaaɓe yo kaal Qur'aana, ni de e masa ɓe Qur'aana, min mi waɗaani ɗum, minal mutaqawwilina koye tawlooɓe, mi jeyaaka e ɗum. In huwa wonani o Qur'aan, illa dhikrun so wonaa ko wa'azu, lil aalamiina wonande binde. Wala ta'lamunna mo on nganndu, onon heefereɓe Makka, naba'uhu khabaaru Qur'aana, mbele ko goonga walla wonaa goonga, ba'da hiinin caggal seeɗa, yawmal qiyamati mo on nganndu. Suuratu Zumari, simoore nde ko noon nde wiyetee makkiyatun, so wonaa ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim. Simoore nde noon ko 75 aaya. Bismillahi, en ballinoriima innde Allah. Arrahmani ko joom yurmeende heewnde huɓtidinde julɓe heefereɓe ga aduna. Arrahimi ko joom yurmeende heewnde heerinde ko laakara. Tanzilul kitabi wari ko to Allah. Al aziz kolɗo e laamu mum. Al hakimi ñeeññuɗo e golle mum. Allah wi inna no minan anzalna min jippini ilayka fewde ma an Muhammad. Al kitaba Qur'ana bil haqqi e goonga. Fa'budillaha rew Allah. Mukhlisan lahu aɗa laɓɓinani ɗum. Addiina ko wiyetee dewal. Allah gooto ndewata ho ko noon. Addiinu diine. Al khalisu laaɓtuɗo. Dewal ko Allah tan jeyi. La yastahiquhu ghayruhu. Haandaani reweede so wonaa Allah. Kala mo wonaa Allah rewetaake. Rewetee ko Allah. Ko wonaa Allah ñemtinte. Rewetaake. Walladhina ittakhadhu. Ɓeen ɓe ɓe njogitii min dunihi ko wonaa awliya. Ɓe mbi, min ndewiraani ɓeen jalaŋeeji amen ɗi, illa liyuqarribuna, so wonaa haɗi mallina min, ilallahi, to Allah to, zulfa, malla dal. Ɓe mbi, min ndewiraani jalaŋeeji, so wonaa haa mallina min Allah, goɗɗum alaa. Allah wi, inna Allaha, Allah, yahkumu baynahum, kañum woni jogorɗo ñaawde hakkunde fiihi, ko ɓe ngoni e mum, yakhtalifuna, eɓe luura. Ko ɓe luurata ko, Allah wi ma ñaaw hakkunde maɓɓe. A nanii dey, o naatna julɓe ɓe aljanna, heefereɓe ɓe naata jeyngol. Inna Allaha, no laamɗo Allah, la yahdi, o feewnata, man huwa, no on mo ngannduɗaa, kaasibun, mo ngannduɗaa ko baawɗo fende, e jogii ɓiɗɗo. Kaffa Allah, bi ibadati ghayrillahi, sabu rewde mo ko wonaa Allah. Law arada Allahu, so Allah muuyino, an yattakhidha waladan, nde jogitto ɓiɗɗo. Ɓe mbi Allah ne jogii ɓiɗɗo. Allah wi, so min yiɗino jogaade ɓiɗɗo, lastafa, ma o suɓotono, mimma yakhluqu, ko tagi ko, ma yasha'u, ko wela. So Allah haajino jogitaade ɓiɗɗo kay, wonaa rewɓe jogoto, jogoto ko ko ɓuri suɓeede ko, ade taade ɓiɗɗo. Wallahu, Allah kay, alwahidu, kañum woni gooto, alqahharu, poolɗo tago mum. Khalaqa samawati wal arda, o tagi asamaan, o tagi leydi, bil haqqi, e goonga. Yukawwiru leyla, kanko woni naatnoowo jamma, ala nahaari, e ñalawma, o ɓeyda ɗum. Wa yukawwiru nahaara, kanko woni naatnoowo ñalawma, ala leyli, e jamma, o ɓeyda ɗum. Wa sakhkhara shamsa, kanko woni eeltoowo naange, wal qamara, e lewru, kullun, naange e lewru gootel heen fof, yajri, ene doga e laawol mum, li ajalin musamman, haa lajal innangal yawmal qiyamati. Alaa ko noon, huwal azizu, kanko woni poolɗo e laamu makko, leptoowo añɓe mum, al ghaffaaru, mo ngannduɗaa ko jaafotooɗo. Khalaqakum, Allah wi tagi on, min nafsin, fittaandu, waahidatin, wooturu. Onon tagoore nde fof. Summa ja'ala minha, o waɗe fittaandu he, zawjaha, cuddiiɗo mo Hawwa. Wa anzala lakum, o jippinani on, minal an'ami, ummoraade e neemoraaji, gelooɗi en, nayi en, beyi en, baali en, samaniyata azwajin, façonŋaaji jeetati, beyi ɗiɗi, ndamndi e mbeewa, baali ɗiɗi, nayi ɗiɗi, eywa, masalan, anani gelooɗi ɗiɗi, hawri façonŋaaji jeetati. Yakhluqukum. Allah wi o tagi on, onon yimɓe ɓe. Fi buɗuni ummahatikum. E deedi yummiraaɓe moɗon. O tagi on e nder deedi yummiraaɓe moɗon. Khalqan tago. Min ba'di khalqin caggal tago. O tagi on kon toɓɓe to deedi yummiraaɓe mon. Caggal ɗum ngonɗon keɗɗe. Caggal ɗum haa ngonɗon yimɓe. Fi zulumatin thalathin. E nder niɓe tati. Niɓɓere reedu. Niɓɓere ranga. Niɓɓere biiwol. Biiwol. To ɓiɗɗo wonata ɗo. Niɓɓere biiwol. Niɓɓere ranga debbo. Niɓɓere reedu. E ɗee ɗo niɓe tati. Allah wi ɗon tagi on onon yimɓe. Zalikum baɗanɗo on ɗe geɗe o. Allahu woni Allah. O Allah noon rabbukum o woni joom mon. Lahul mulku. Omo jeyi, komo jogii laamu. La ilaha illa huwa. Deweteeɗo e goonga alaa so wonaa kanko. Fa anna tusrafuuna. Holno pirlitortoɗon ga rewde Allah e rewoyde ko wonaa Allah? In takfuru, so on njeddi, ngannde fa inna Allaha ganiyyun ankum. Allah ko jondiniiɗo ga mo. A nanii dey, Allah kay weletaake li ibadihi e jiyaaɓe mum al kufra keefer. Anndi ɓe mbii ko ɓe mbaɗata ko Allah ne wela. O wi wala yarda li ibadihi al kufra. Wa in tashkuru, so on manti Allah on gonɗini, yardahu lakum, Allah welane on. Wala taziru, rondotaako waziratun fittaandu, wizra bakkaat ukhra wondu, hay fittaandu wootu. Wala taziru, rondotaako fittaandu, waziratun bakkaat, wizra fittaandu ukhra wondu, hay fittaandu wootu ronantaako fittaandu wondu ndu bakkaat mum. Gooto fof kañum ronanto hoore mum. Umma ila rabbikum, ko fewde joom mon, marji'ukum, woni ruttorde mon, fa yunabbi'ukum, Allah habra on, bima kuntum, laatino ɗon, onon oɗon nganndu. Innahu, Allah, alimun, kanko woni gannduɗo, bi zati suduri, ko wone ɓerɗe. Wa idha massal insana, so heɓi keefeero, durrun, lor, da'a rabbahu, wonay noddude joomum, muniban, ko duttiiɗo, ilayhi, fewde Allah. Thumma idha khawwalahu ni'matun, so tawi Allah rokki mo ni'ma, minhu, ummaade mum, ƴeew goɗɗo o laatino, yad'u, omo nodda, ilayhi, fewde mum, min qablu, ko adino. So dañaani tan ko e Allah, e Allah. Ñande o dañi fof o yejjiti. So sellaani, haa haram, e joomam kay, e Allah. So selli, o wonta siftor Allah. Kala ko boni ko ɗum o addoto waɗde. Mbo bone naate makko. Wa ja'ala lillahi, o waɗana Allah andadan rendidiiɓe. Ɗum noon ko liyadilla, haa o majja, an sabilihi, ga diine Allah. Qul, wiimo, tamatta, dakmito, bi kufrika, e jeddugol ma, qalilan, seeɗa, fodde nguurndam ma. Innaka, no aan baɗoowo ɗe geɗe, min ashabin naari, koye naatooɓe jeyngol. Amman huwa qanitun, mbele on mo ngannduɗaa ko dewoowo Allah, ana alleyli, ceɓe jamma, sajidan, ene dari, ene juula, yahdarul akhirata, ene renti laakhara, ene huli lepte laakhara, wa yarju, ene jorti rahmata rabbihi, yurmeende joomum. Yeti oɗo kaman huwa asin bil kufri, o ne nandi mo ngannduɗaa ko goofoowo Allah, o ne nandi mo ngannduɗaa ko keefeero, ɓe ko gootum. O ne juula, ene dari ne juula, jamma ene huli Allah, e oɗo baɗoowo ko wela, o ɓe ne poti. Ɓe ngona gootum de. O wi, ma zala Jibrilu yusini bi qiyamil leyli. Nelaaɗo Allah wi Jibrilu seeraani ene wasiyomi yomi juulat jamma. Hatta alimtu anna khiyara ummati la yanamuna. Haa nganndumi ɓurɓe suɓeede e leñol am ɓe ɗaanotaako. Wa qala Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas wi, man ahabba an yuhawwina Allahu alayhi alwuqufa yawma alqiyamati. Jiɗɗo ñande yawmal qiyamati, ñalawma darnga o raɓɓiɗira ɗum, waasa teddude mum, waasa muusde mum. Falyarahu Allahu fi zulmati lleyl. Yo Allah yiimo omo juula e niɓe jamma. Wona ɗaanaade haa jeyi focca. Alaa. A kay final kay ngummoɗaa ndewa Allah. Kono ɗaanoɗaa haa jeyi focca. Wadde anne ñande yawmal qiyama daroɗaa darnde junde de. Feere ma bonat de ñande he. So a teftiima fabiyon kay. A teftiima fabiyon. A heɓi nder buubi ngala. Kenal belkal ne sora e fabiyon ne tawma nder. Ɗaanoɗaa haa naange fuɗa. Sa findinaama ngona e naaɗaade mbiya ɓe ne kaɗa mi ɗaanaade. Ñande yawmal qiyamati cakke jogo ma anne ñala daroɗaa e naange. Naange ɓurnge wulde e naangeeji. Daroɗaa duuɓi 50000. Aɗa dari feere ma ne boni, a ñaamata, a yarata. Sa safoɗa melte hel. Finde kay law kay juula serte hen de ɓuri. Ka kelli fa ɗone ɗaano tan haa naange fo. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna? Qul, wi ɓe, hal yastawi alladhina ya'lamuna? Yetina fota ɓeen ɓe ngannduɗaa ko annduɓe. Walladhina la ya'lamuna, e ɓeen ɓe nganndaa ne poti. Neɗɗo gannduɗo e mo anndaa ne poti. Hay so ko huunde kay sen majjiraama ɗo, eɗen njiilo mbaɗa anndi to woni, aan a anndaa kay, min addata ma yiitude. Ha? Ɗum kay ko jawaabu mum ne weeɓi. Ko fotaani tan. La yastawuna. Ha? Walla la yastawiyaani. Ey, la yastawi al alimu wal jahilu. Innama yatazakkaru, ay waccorto ko haalete ko, annda ɗum, hula. Ulul albabi, ko joomiraaɓe haqqillaaji. Mo alaa haqqille alaa ko hulata. Sikka ko kaalɗa fof ko a daarat. Qul, wi, ya ibadi, wi jiyaaɓe am, alladhina, no ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoogɗini Allah. Wi ɓe, ittaqu rabbakum, ndento ɗe lepte joom mon, ɗofto ɗe ɗum. Ngannde koy, lilladhina, ne woodani ɓeen, fiha ahsanu, moƴƴinɓe. Fi hadhihi dunya, e oɗo aduna, hasanatun. Ey, moƴƴinnooɓe golle mumen e o aduna. Ɓe de ene njogii moƴƴere to laakhara, naatde aljanna. Wa ardullahi wasi'atun. Ngannde leydi Allah ndi, e ndi yaaji, pere njehe, fokkite njehe. Fokkite njehe. Innama yuwaffa sabiruna. Ay timminante njoɓdi mumen. As-sabiruna ko muñɓe e ɗoftaare Allah. Ɓeen timminane ajrahum njoɓdi mumen bi ghayri hisabin, ko alda e ɓeteede, ko alda e peeseede. Qul, wi ɓe, inni umirtu, min njamirami ko an a'budallaha, ko yo mi rew Allah, mukhlisan lahu, mboɗo laɓɓinani Allah addiina dewal. Wa umirtu, njamirami kay, ko li an akuna, yo mi laato awwalal muslimina, arwande jebbiliiɓe e ngol ɗo leñol. Qul, wi ɓe, inni, no min, akhafu, mboɗo huli, in asaytu rabbi, so mi woofi joomam, anani de mboɗo huli azaba lette yawmin, ñalawma, azimin, mawɗo. Mboɗo huli ɗum. Qul, wi ɓe, a'budu, qul, wi ɓe, Allah kay, Allah a'budu, ndewanmi, mukhlisan lahu, mboɗo laɓɓinani ɗum diini, diinam. Dewalam ko Allah tan ndewanmi, te ko Allah kadi laɓɓinanmi dewalam. Fa'budu ma shi'tum, onon ne kala ko njiɗɗon ndewe, min dunihi, ko wona Allah. Kala ko weli on ko wona Allah, ndewe. Aha. Ndewe. Ha ngaron ga. Ɗum ko tahdid. Sa nani tahdid ko hulɓinde, Allah wiya mbaɗe ko weli on tan. Mbaɗe ko weli on. Moƴƴi, d'accord. Tahdid. Tahdid ko. Qul, wi ɓe, innal khasirina. Ay pertuɓe kay ko alladhina, ko ɓeen, khasiru anfusahum. Ɓe ngannduɗaa ene perti koye mumen. Wa ahlihim, perti galleeji mumen. Yawmal qiyamati, ñalawma darnga. Alaa ko noon zalika, pertude ɓesngu mum, perta hoore mum, perta galle mum. Wal khusranu, ɗum woni perte almubini feeñ. Sabu ene wiyaama. Anna Allaha ta'ala ja'ala li kulli insanin manzilan wa ahlan. Allah, kala neɗɗo tagaaɗo, ene jogii galle aljanna. Wa ahlan, ene jogii rewɓe huurul iin to aljanna. Faman amila bi da'atillahi kana dhalika almanzil wa li ahli lahu. Kala mo dewi Allah, on galle nan ɗon wonani ɗum, joom suudu mum huurul iin en, 70000 debbo, nana woodan ma aɗa fadi ɗum en fan ma nan toon jooɗi, sa gollani ko moƴƴi. Wal a nani, man amila bi ma'siyatillahi, kala mo golli goofi Allah noon, dakhala naara, o so naata jeyngol, so o naati jeyngol noon ko wonannoomo ga ko o perta, ko woɗɓe tottete, kanko kam o feere makko bonata. Allah wi ɗum woni perte. Allah wi so ɓe naati jeyngol, lahum, ene woodani ɓe, min fawqihim, dow maɓɓe to, zulalun, ombooɗe, minan naari, e jeyngol, wa min tahtihim, les koyɗe maɓɓe ga kadi ene toon, zulalun, ko wiyetee ombooɗe jeyngol. Zalika, ɗum ɗon noon, yukhawwifu Llahu bihi, Allah ene hulɓinira ɗum ibadahu, jiyaaɓe mum, mbele ndento. Ya ibadi, jiyaaɓe am, fattaquni, ndento ɗe kam. Walladhina jtanabu ɗaghuta, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko reentiiɓe jalaŋeeji, an ya'buduha, pour mbaasa rewde ɗum. Wa anabu, ndutti, ilallahi, fewde Allah. Ɓeen kam lahumul bushra. Ɓe ene woodi ɓe mbel welto. Anani dey, hono naatde aljanna. Fa bashir, weltinir, ibadi alladhina, jiyaaɓam ɓeen, yastami'una alqawla, ɓe ene keɗo konngol, fa yattabi'una ahsanahu, ndewa ko ɓuri moƴƴude e konngol ngol. Ulaika alladhina, ɓe ngoni ɓeen, hadahumullahu, ɓe Allah fewni ɗumen. Wa ulaika, ɓe, hum, ɓeeɗo de, ulul albaabi ngoni joomiraaɓe haqqillaaji. Afaman haqqa alayhi, yeti mo ngannduɗaa ene jojje mum kalimatul adaabi, konngol lepte, ko Allah wiino la amla anna jahannama. Ay yeti oɗo mo konngol lepte jojje mum. Yeti oɗo ene nandi mo Allah fewni. Ha? Ɓe ene nandi. Afa anta tunqizu, yeti aan aɗa waawi yaltinde man fin naari, ɓeen wonɓe jeyngol? Aɗa waawi ɗum? A waawa. Lakinni alladhina ttaqaw rabbahum, ko woni ɓeen ɗoftiiɓe joomen, ɗofti Allah, ndewi Allah haa maayi. Ɓee ɗo kam lahum ghurafun min fawqiha kadi ghurafun. Aha. Yimɓe ɓeen, nde wonnoo sa nani Allah wiya nelaaɗo Allah, afa anta tunqizu man fin naari, mbele aan aɗa waawi dandude gonɗo e jeyngol? O wi haqqe jippi koye Abu Lahabin, Abu Lahabin e ɓiyum, e kala koreeji nelaaɗo Allah, salinooɓe nelaaɗo Allah, nelaaɗo ne reeɗuno yo ɓe njaɓ Allah, Allah wi aan nelaaɗo Allah, afa anta tunqizu man fin naari, mbele aan aɗa waawi dandude gonɗo e jeyngol, aɗa waawi yaltinde ɗum? Yaha juma way. Lakin alladhina ttaqaw, ko woni tan, alladhina ttaqaw, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko reentiiɓe, anani rabbahum, joomen ɗofti Allah, lahum ghurafun, ɓe ene woodani ɗumen saaluuji, min fawqiha, ene dow saaluuji he kadi ghurafun, ko wiyetee kadi saaluuji mabniyatun, ɗi ngannduɗaa ko mahaaɗi, tajri, ene doga, min tahtiha, e les majji, al anhaaru, ko wiyetee caaɗi. Wa'adallahi, fodoore Allah, ɗum koko waɗata. La yukhlifu Allahu al-mi'ada. Allah noon lunndotaako fodoore nde foti. Alam tara, mbele a annda, anna Allaha, Allah, anzala, o anani dey, o jippini, mina samaa'i, ummaade asamaan, ma an, ndiyam. Allah wi, fasalakahu, o naanni ndiyam ɗam, yanabi'a, ilirɗe, fil ardi, e leydi. Summa yukhriju bihi, o yaltiniri sabu ndiyam ɗam, zar'an, gawri. Gawri ndi ngannduɗaa, mukhtalifan alwanuhu, ene luutondiri mbaadiiji mum. Gawri ndi yooɗa aɗa ndaara. Caggal ɗum, summa yahiiju, kayri gawri ndi, ndi yoora, ndi wiya kos. Fatarahu, njiyaa ndi caggal nde ndi hecciɗi. Njiyaa gawri ndi musfarran, ene sooyɗi. Njiyaa gawri ndi ene sooyɗa. Njiyaa basalle ɗe, basaale ɗe, kecce dele ɓaleeje kurum ngonno. Njiyaa njoora kos. Summa yaj'aluhu hudaman, Allah waɗa ɗum taƴe taƴe. So henndu ari weɗa ɗum, njiyaa weɗo. Inna fi zalika, ɗum ɗo woni heen, la zikra, ko waazu, li ulil albaabi, wonande joomiraaɓe haqqillaaji, ɓe ne ngannda golle Allah. Afaman sharaha Allahu sadrahu, mbele mo Allah laɓɓini beccal mum, yati mo Allah laɓɓini beccal mum lil islami, sabu l'islam, Allah laɓɓiniri beccal mum l'islam, fahtada, feewi, fa huwa, kañum, ala nurin, ene wone annoore, min rabbihi, ummaade joomum, yati oɗo kaman ɗubi'a ala qalbihi, o wane nandi e mo ɓernde mum waɗa betek. Ha? Mo ɓernde mum omba. E oɗo ne nandi. Fa waylun, konngol lepte. Lil qasiyati, woodani ɓe ngannduɗaa ene yoori, qulubuhum, ɓerɗe mum, min zikrillah, e jangtowol Allah. Ɓe Qur'aana naatta e ɓerɗe men. Wayli woodani ɓe. Ulaa'ika, ɓe kay, fi dalalin, ngone majjere, mubinin, feeñ. Allahu Allah nazzala, kanko woni jippinɗo, ahsanal hadisi, yewtere ɓurnde welde e jewte. Hol nden yewtere? Kitaban. Wona badal, deftere wiyetee noon Qur'aana. Mutashabihan, nde ngannduɗaa ko nanndunde, mathaniya, ɗimmitaande. Ene haale geɗe ɗiɗi. O haala naatooɓe jeyngol jooni jooni, o haala naatooɓe aljanna jooni jooni. Wa'du e wa'idu, ɗum woni mathani. Taqsha'irru minhu, ene ñorngiloo sabu Qur'aana. So tawii cappooje ɗe kaalaama, ñorngiloo heen juluudu guri, alladhina, no ɓeen, yakhshawna, ɓe ene kula, rabbahum, joomum en. Thumma talinu, huɓindo, juluuduhum, guri maɓɓe, wa qulubuhum, e ɓerɗe maɓɓe, ila zikrillahi, fewde jangtowol Allah e podooje Allah. Zalika, nde deftere, hudallahi, woni peewal Allah, yahdi bihi, Allah ene fewnira nde, man yasha'u, mo haaji fewnude. Wa man yudlilillahu, kala mo Allah majjini, fama lahu, on alana ɗum, min haadin, mo ene fewna. So Allah majjinima, pewno no woodi. Afaman yattaqi, yeti on jogorɗo rentoraade, bi wajhihi, yeeso mum. Mo ene rentoro yeeso mum suu al azabi, bonɗum lepte yawmal qiyamati, ñalawma darnga. Mo ngannduɗaa beddeteeɗo e jeyngol, ene lonkoƴina juuɗe mum e koyɗe mum, ene renndina, ne haɓɓa e daande mum. Yati oɗo ene nanda, kaman amana minhu, kaman amina minhu, e kooliiɗo jeyngol, ɓe ne nandi. Ɓe nanndaani. Wa qila lil zalimina, wiyane heefereɓe, zuqu, meeɗe, ma kuntum, ko laati ɗon, taksibuna, oɗon paggito. Ko laatino ɗon oɗon paggito, meeɗe ɗum. Kazzaba allazina, fennino ɓe, min qablihim, ko adi Makkanaaɓe. Allah wi, fa atahumul azabu, lepte ngare maɓɓe, min haysu la yash'uruna, ɗe ɓe tinaano. A nani dey? Fa azaqahumullahu al-khizya. Allah menni ɓe ko wiyete gacce e koyeera. Fil hayati dunya, e ngurdam aduna. Wala azabul akhirati. Ay lepte laakhara noon, akbaru, ɓuri mawnude e koyeere aduna, e ngurdam aduna. Law kanu, se ɓe laatinooma kamɓe fennooɓe kay, ya'lamuna, ɓe nganndi. Se ɓe nganndi lepte laakhara alaa ɗo haaɗi, ɓe pennataano. Allah wi, wa laqad darabna, wallahi min mbaɗani, linnaasi, wonande yimɓe, fi hadal qur'ani, e o Qur'an, min mbaɗani ɓe, min kulli mathalin, e kala tindol, tindol yo tindol, min mbaɗani ɓe Qur'ana, la'allahum, mbele jo kamɓe, yatazakkaruna, ɓe mbaaco. Qur'anan, Qur'ana noon ko Qur'ana arabiyyan, e ɗemngal arab, ghayri zi iwajin. Qur'ana wona ko jogii luural, alaa ooñaare. Jiɓuya alaa e Qur'ana. La'allahum, mbele jo kamɓe, yattaquna, ɓe ndento keefeero. Daraballahu, Allah ene fiyana keefeero mo ngannduɗaa mo hulaani Allah, e juulɗo kulɗo Allah, Allah ene fiyana ɓe tindol. Hol ngol masalan, hol ngol tindol? Rajulan, gorko gooto maccuɗo. Maccuɗo. Fiihi shuraka'u. Ene ɗo makko ɗo kanko maccuɗo. Rennduɓe mo. Rennduɓe ɓe mutashakisuna, ko luurduɓe. Ko luurdooɓe bonɓe jikku. Haamniiɓe. O ko maccuɗo. Allah ne fiyana en tindol de. O ko maccuɗo. Fodde yimɓe 10 ndenndi mo. Yimɓe 10 ɓe kawraani jikkuuji. Gooto heen fof ɓuri goɗɗo on jaasde e mettude. Ɓe ndenndi oɗo maccuɗo. Wa rajulan saliman li rajulin. E gorko gooto kisanɗo gorko. E gorko gooto. Oɗo ko maccuɗo, ko gooto halfi ɗum. O ko gooto halfi mo. Oɗo ma won 10 nana kalfi mo. 10 halfuɓe, o wiya dawanam, o wiya ƴooganam, o wiya addoy calɗi, o wiya teenoy, o wiya alminel ma jeere coodnami warga. Te ko o gooto kanko. O huywata cikkuɗon. O huywat dey. Anndi kay maccuɗo mo kalifa gooto halfi o ɓuri foftude. Ɗum woni Allah wi ne fiyana en tindol ɓeeɗo ɗiɗo. Allah wi hal yastawiyaani masalan, mbele ɓe ne pota? Ɓe ne poti? Ɓe potaani de. Ndeke wadde dewoowo Allah gooto e dewoowo Allah ɓe heewɓe potata. Alhamdulillahi, jettooɗe woodani Allah gooto. Bal ɗaccu ni aksaruhum, ko heewi e makkanaaɓe, la ya'lamuna, nganndaa ɗum. Innaka, aan Muhammadu noon, sallallahu alayhi wa sallam, nganndaa mayyitun ka maayoowo. Wa innahum, kamɓe wiyooɓe ya maay, ya maay ɓe, kamɓe ne kay mayyituna, ke ɓe maayooɓe. Satamuutu wa yamuutuuna. Ma maay te kamɓe ma ɓe maay. Fala samatata bil mawti. Jalkitgol alaa pour maayde. Nazalat lamma stabda'u mawtahu. A nani? Aɗo aaya jippi, ko nde ɓe mbi Muhammadu koye leeli maayde. Yo maay poftoɗen, yo maay poftoɗen. Allah wi innaka mayyitun, faam ka maayo, wa innahum, kamɓe ne kay mayyituna, ke ɓe maayo. Summa innakum, ay onon yimɓe ɓe, yawmal qiyamati, ñalawma darnga, inda rabbikum, to joom mon, takhtasimuna, ko on ñaawdooɓe. Ñande darnga ñaawdon, annde keɗɗo e goonga e keɗɗo e fenande. Ɗum noon kam leelat, sadaqallahul azim.